mbele Sénégal woni koye feccade oɗo biyeteɗo Ngoone Saliou Diop konguɗi ɗi haali ɗi nana fecca Sénégal nde o memi fulɓe ɓe mbaɗi wullitango procureur ala ko haali ɗum ene wawi addude murtede sabu so tawi procureur hajaki tene fonno hajade laamu fonno hajade ko wayni so tawi waɗaka holto ɗum fayi te ndene de sarɗiji leydi Sénégal ene labti wonde renodiral to banggal diineji renodiral to banggal leƴƴi Ngoone Saliou tooñi leñol fulɓe laamu ala ko haale mum wullitago waɗama ala notitiɓe kon wullitiɓe ɓe koye mumen kañumen nodda yo ngar kaala kono kanko toñɗo o mo procureur fayo mum yitere o noddani mo ha joni beele ko noon foti yarude ɗum haɗani ɗon yanti ha sernaɓe naati hen gam ñifde haala ɗum ɗon jibini kadi fitina goɗɗo ha nawri hen hankkadi ni natti wonde leƴƴi ɗiɗo leñol fulɓe tan tooña kono kadi joolaji hoore mum natti hen e dow inde yummum Ousmane Sonko mbiɗo kañum ko joola kamɓe joola en ɓe duttini ceerno o konnguli muɗum nden noon natti wonde hara leƴƴi arte hara diine saabu jinnaɗo Sonko o joofi ko Cheikh Oumar e leñol mum e Fuutankoɓe tuumi Fuutankoɓe ko yeeyoɓe yimɓe ko darnoɓe maccugagal hanki nden noon beele ɗum so tawi hajaka guila e joni jibinta bone beele fulɓe e joolaji kaɓata beele leydi ndi ummata ko murta e on saaha noon leydi ndi fecco Casamance namdetanoɗo jeytare muɗum o daña sortori hen e dow inde mabɓe fedde mabɓe MFDC ɓe daña jeytare hono noɓe jiɗirnoni beele ko noon foti yarude ko ɗum woni wode ko yiɗano kul huline ɗon saabu so wayni so tawi woodi jomum e ganduɗa hoore maɗa kadiaka ko ɗum laamu nafanno ko hajade fitina falade fitina surde fitina gila fitina ɓurtani doole ɗum ɗo so suraka gila e joni beele jibinoyta kul huliɗe kulɗen ɗi hen